لله رب العالمين. رايك بسيط ودر واجب ونحتاج لدول. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله إن شاء الله البحر. الحمد لله. Alhamdulillah rabbil alamin. Yakoɓe Nangue TV mbiya sa ceerno Ibrahima o fatude galle woyowade ni duusa e nder duusa. Alhamdulillah rabbil alamin min jaada powto oɗon duusa e nder duusa inchallahu mawla. Alhamdulillah rabbil alamin. Yakoɓe Nangue TV beltanama tan mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eɗo men ñalawma alkamisa ene hawre e nayyi lewru men korse woni juin taw ñalɗiɗe nogas jeegom ɗo e wuuro Teddungo Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. en ɗo gaari wadde duuso e nder duuso. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓenkoɓe Nangue TV bandiraɓe ko beltanama message mabɓe batikeji mabɓe en jetta en kala e saaha hollirde weltare nder golle ɗe. Alhamdulillah rabbil alamin. ñande kala en keeɓa yimɓe hesɓe machallah holliroɓen ene belti e golle ɗe. ɗum ko ñande kala en keeɓa hesɓe ɓe ganduɗa taw ko ɓooɓe yebdata en leeƴi hay saaha jom waɗi en fof kala hollirde en yeeɓa kala saaha ene welti kono kadi ene weyti. Alhamdulillah ene weltinen kadi ene softinen no feewi en jetti bandiraɓe kala no haala moƴƴa. nde wonno ko ceerno machallah ko ceerno ko aduna ko yiide ɗum aduna ko sohli ɗum yiide ceerno kala subaka fawde mon ko yittere. Alhamdulillah rabbil alamin. bandira fof en bette ɗum machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. wonɓe nan toon kalnan en lani bakkuloji kono kadi fen ɓuuri hewde ni sa iɗi mbiya heɓoɓe weltare ñande fof ene jeeɓa enen jiiya duuso ngo ene belti hen kono kalani ɓe ɓuuri hewde haaloɓe eɗen gandi ɗum eɗen paami ɗum. way kono radio ni e noddoɓe en e kolla weltare men e nder radio ngo ɓe noddani ɓe ɓuuri hewde tawan toon machallah ɗum ene faama en anda en jetti juɓɓe kala en jetti bandiraɓe kala en jafnimaɓe no feewi ha joni mbiɗen ni tan kalifumaɓe Allah koye men kalifumaɓe Allah Nangue TV kalifumaɓe Allah duusa ceerno kala hen ko laaƴi hen banggue jewteɗe banggue kadi filmirte ni foof yo battu en e lawol. kamɓe kadi koɓe hakkillaji en koɓe anduɓe no moƴƴirta no feewi. ɗo de sa waɗiri ni ɗo de sa ɓeydi ɗum walla sa usti ɗum ay machallah en mbaɗiran noon ha moƴƴa ko ha feewa ko ha naftata inchallahu mawla. en jetti juɓɓe kala en jetti bandiraɓe kala en jartima ha no hannirta ni inchallahu mawla. hande o sen jii toon to wuuro men Sunnatu Dande Maayo sunna mo ganduɗa Sinthiane ceerno Bachir Wane machallah ceerno Sunnatu. Alhamdulillah rabbil alamin. min goye tarihi makko inchallahu mawla. Sinthiatu ko 1973
alhamdulillahi rabbil alamin ɗo ceerno winoɓe calliki ɗe salliki mo natiri aljanna alhamdulillahi rabbil alamin machallah sa yewni Fouta yiya sunnatu alhamdulillahi rabbil alamin iskay kare andal diine sunna labɗo machallah alhamdulillahi rabbil alamin iskay machallah alhamdulillahi rabbil alamin non ko weltare no fewi no fewi no fewi ɗum noon ɓoyata ceerno ara so Allah lamɗo jaaɓi min puɗɗimi yiide ASP ji kewɗi wonde yeeso oto wadde kadi ɓoyata ceerno oto feeña joni en nani kadi dande ceerno Baro mo Thiérama Ndiaye machallah alhamdulillah iskay ويظل في الأوهام يأكل جاهلا ويبيت في الآلام ينظر موئلا لا ينتهي من حبه والحر لم يشغله يدمع في alhamdulillah rabbil alamin duusa e nder duusa machallah duusa garano nani jettal ngal yimɓe machallah duusa ceerno alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin en garti e nder jumaga alhamdulillah rabbil alamin Fatiha salatul Fatiha du'a boto amin alhamdulillah rabbil alamin dental imnim ngam arde juuɗade ceerno men mawɗo radiyallahu ta'ala an kartugol ceerno Ibn Oumar Thiam alhamdulillah
alhamdulillah rabbil alamin machallah juurama ceerno mawɗo Allah taala an fonde de juuɗe irmodirde yahoɓe alhamdulillah rabbil alamin inchallah alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah hande ceerno ibnu jelo koye oto hande ono won ndiyam ne e lawol he ɗum tagi inchallah on jii ndiyam ɗam ɗum saabi hande ceerno waɗi ko oto hande ñagui tuwa machallah ceerno ibnu ceerno hande ko oto ardi machallah oto kadude Thiam inchallah alhamdulillah rabbil alamin machallah okay. فاتحة صلاة الفاتحة آمين يلا جاب الدعاء يا رب العالمين إن شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله يبيان كومنانغ تي في برتنامه sanne ñakanama tam jetti fulɓe kala en jetti bandiraɓe kala machallah jinnaɓe rewɓe no wewade kala fof kala ko wiide ni wadde salminde ceerno juurade ɗum kono kadi hollirde haajuji mabɓe gila yiyambaɓe waynotoɓe machallah ha e wayntoɓe en jaaha jillu bakkere an ɗam machallah alhamdulillah rabbil alamin yiɓen koɓinangue tv on beltanama sanne on ñaganama jaam e gardi kadi julɓe ha oɗo saaha oɗo subaka ɓuuɓto deƴƴo kadi celluɗo cillinowo alhamdulillah rabbil alamin jogo weltare mawde mawde machallah kala subaka fewde guite men e ceerno alhamdulillah rabbil alamin e goto kadi ko noon wayi e machallah e nden weltare alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe tinodiren nangodiren iɗen bande ko jiɗanda hoorema en jetti julɓe kala en jetti bandiraɓe kala musidɗo moon Amadou Samba Lo yewtude ngo Madina Gounass gorko mo Aram Sare alhamdulillah rabbil alamin